jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aljumahuru sappo e joyi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi gonɗen ko waktu jeeɗiɓo toon to Cincinnati New York ko waktu tataɓo toon to Anchorage Alaska 11h jamma toon to Dakar walla Touba Sénégal e toon to Kiev hawri ko 2h du matin habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko guidoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko kanko Donald Trump e kanko Vladimir Putin ɓe poti toon to Alaska hande ma ƴeew holko woni mujibu pottital mabɓe kadi holko ɗamina hen hol kadi koɓe kamɓe koye mabɓe goto ɓe fof ko dañi hen habruji men international ma en jaa toon to Sénégal tuuɓoji baɗɗi toon to Touba e toon kadi to Dakar habruji men ma en naw en toon to Mauritanie toon to diwan Nema kadi woni suka goto ɓandum hoccani ma ɗiɗo tuuɓoji ɗum noon kadi toon to Mauritanie hande avion militaire goto Mauritanie jiirima toon to wuuro wiyetengo Sorio ɗum noon toon to Espagne andaka holko woni sababuji muɗum kono noon jurgol makko toon wiya ko wonde ko sibabude joginowo caɗele technique habruji men international hande ma en jokkodir toon to Mauritanie hono kanko Tijane Niang o rokka hen kadi meftande dow joginono ko fati e coftal balle bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira won no mbiɗen gartide titruji meɗen ni guiɗoɗen habruji men ko toon to États-Unis ɗum noon toon to Alaska hono kanko président Trump gardiɗo leydi États-Unis o wawi jaɓɓade noon hono président Vladimir Putin gardiɗo leydi Russie ɗum noon ko toon to Alaska to wuuro wiyetengo Anchorage ɗum noon e wayni ko hunde ko pottital ɗaminnogal no fewi ɗaminnogal kadi wonko hawnaki ma won gueɗe kewɗe nandiraɗe hen ɗum noon ko tugnade kadi e kanko Donald Trump ko haalanno ko ɗaminno ene nane hen walla ne yalta e kunduɗe mabɓe kanko Donald Trump walla kanko Putin ko wonde ko jeygol ma darto toon to haare wonde toon to Ukraine hakkude kamɓe Russie naɓe e kamɓe Ukraine naɓe kono noon e wayno basu mabɓe jaltungo hande caggal basu ngu kadi basu ɗaminnogue ne jooɗo kene wona heure uji jeeɗiɗi ene wayno koye nder heure uji tati tan kamɓe basu ngu fuusi ene wayno ko kamɓe ɗi fof ɓe kalani hen ni ko fate ene sesel fof ɗum noon jeygol no dartoto toon ɗum noon tugnani hande kanko Donald Trump no haaliri o wi wonde ko pottital ngal ko pottital bonngal fayida won gueɗe nandiraɗe hen gueɗe kewɗe nandirama hen won gueɗe ɓurɗe mawnude nandiraka hen taw ko noon omo siiri pour makko ɗo nguɗo bos o nanggata wonde ko wonko nandira hen o ko nandira tan firti wonde ko so tawi fof nandirama ɗum woni so tawi deal no woodi tan ko deal ha fof taw no woodi kono noon wayno ala ko nandira to ɗum noon tugnaɗe hande habaruji gomɗiɗi toon to Moscou kamɓe jaydiyankoɓe Russie naɓe mbi wonde ko hono kanko Vladimir Putin ene wayno ko kanko woni gagniɗo nguɗo bos saabu ene wayno ko yaruno toon ko kanko hoore makko mo watta toɓɓe ɗe ganduɗa ene mo fawi ɗum wonde ko holno jaam dañirte toon to Ukraine mo haal ɗum toon ɗeɗon toɓɓe ne jeeya hen kadi ɗen ko gueɗe ɗe o haali e nder conférence moɓe mbaɗi kuccide jeyaniyankoɓe haysinde ɓe jaɓani posé question ngaji kanko Vladimir Putin o haali o wi wonde ko guerre so tawi ruttisima haare wonde oɗo saha joni toon to Ukraine hakkude mabɓe kamɓe Russie caggal nde o haali histoire leydi Russie wonde ko leñol ngol ko leñol gotol ko culture goto so tawi ruttinama caggal ko adduno haare nde ene wayno ɗeɗon caɗele hande so deglaka ɗum on wondi jaam wawa dañede toon ɗum noon ene wayno ko haalata kanko Putin tugnaɗa hande jeynago kalata ko addi haare kamɓe Russie naɓe e kamɓe Ukraine naɓe d' abord ko Ukraine wiide wonde ne jeeye kañum e leyɗele OTAN noon ko kanko Putin guila aduna o haali wonde ɗum noon ko menace wonande Russie so tawi OTAN kañum hoorumum ari ha wadde makko frontiére kamɓe Russie naɓe ɗum noon e wiide makko kadi walla won Russie naɓe kadi wonɓe Ukraine laamu ngongu toon to Ukraine ngu ene fawi men juuɗe donc pinal mumen ene ñiife porcé yo mbad gueɗe ɗe ganduɗa ne jiiɗa ɗum fof o haali hen o wi ɗum ɗo fof ko jaydiyankoɓe ko kaali ko sababuji ɓoyɗi ganduɗa hen Vladimir Putin ɗi wiiɗi haalde ko addi guerre o ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ene wayno ko deskira tan hade basu ngu wadde o wino wonde ko so tawi nanodiral waɗani ene wayno ko battande bonɗe jogoro wonande kamɓe Russie naɓe kono ɗum ɗo fof ko hunde nde haalaka hande donc tugnaɗe hande e haralaɓe ko fati politique toon to Amérique yeɓɓe kadi ngal ɗo pottital toon to Alaska ene wayno ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo henne ko wayno ko hunde d'abord hersindiri e plan international par ce que wiide mabɓe ko kanko Donald Trump o ari o addi oɗo kadi en wayno ko o liyedo haalan ɗum gonga fonno woni ko yettude ɗum sehil makko mo ɓuuri horsinde ɗum ɗo fof wonande démocrate en ko kalata ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e nder kadi nde discours mo waɗi hayso ko dabɓu
o wi wonde ko so tawi certi hande nguɗo bot e nder avion makko kanko mo noddu partenaire uji makko Europe ɗum noon e kadi mo noddu hon Vladimir Zelensky pour ko haalande ɗumen holko toɓɓe ɗe ɓe kaldi ɗe holko woni kadi sababu boto makko ko kanko e Putin e kadi holko ɓe nandiri hen holko ɓe nandirani wonande républicain ji e wayni ko wiide maɓe ɗum ɗo kadi ko kanko Donald Trump e wayni ko o wayni o gagnima sabu adduɗo en adduɗo Putin e kadi wawde joddade muɗum kadi haalde e muɗum gueɗe ɗe ganduɗa ne foti ɗum ɗo fof e wiide maɓe ko victoire kono noon tugnaɗo hande janiyankoɓe ala koɓe kaali kanko Donald Trump ala fof toɓɓere nde o haali wonde ɓe nanodiri toon e bato makko nde o jodde kanko Vladimir Putin siftinde on tan ko kanko Vladimir Putin o ardi ko délégation mawɗo ene jeeya hen ardiɓe oɗon délégation hono kanko ministre des affaires étrangères mo Russie ene jeeya hen kadi hohoɓe waɗɓe kadi conseil ji makko kanko Putin kanko Donald Trump ene yiya kadi délégation makko hono ministre makko toppitiɗo affaires étrangères hono kanko Rubio e ministre makko toppitiɗo ko fate défense e ministre uji kewɗi gon toppitiɗo ko fate énergie ngalluɗo yiɗɗi ko wawi wonde fof e ngal ɗo pottital bangal toon to Alaska e ɗum noon ko pottital kalanogal ma won jonti kewɗe joni ala taw ko yalten ko leeri ko teskita tan kadi ko kanko Putin kanko idi haalde o haali haala kewko surtout haalde histoire ko gadiɗo deuxiéme guerre mondial histoire kadi ko fate surtout Alaska sibtinde on tan Alaska ko kamɓe jeyno ɗum États-Unis e nder hitande 1960 e kadi o haali hen kadi o wi wonde ko Alaska e Russie ko nokku mo ganduɗa hen ɗi o andi e kadi koye pinal mabɓe jeeya o haali hen kadi jokkodiral moƴƴal gonnogal hakkude kamɓe américain ɗum noon ko guila premiére guerre mondial ha deuxiéme guerre mondial ha kadi caggal deuxiéme guerre mondial o haali kadi yimɓe hewɓe hohoɓe Russie naɓe walla soviétique naɓe yilliɓe ga États-Unis caggal mo fati kadi histoire Russie surtout yen hakkude muɗum e hoddi muɗum surtout guila nde Union soviétique samani ha kadi ene wayno ko Union soviétique sami ko kamɓe Russie leyɗele kewɗe jokkodirɗe mabɓe e kadi ene wayno ko pini mabɓe kewɗe ɗe ɓe gardi oɗo saha joni pour oto momtede ɗum nane jeeya hen haare nde ɓe kaɓete toon to Ukraine donc siftinde noon ko wawi wonde foof haare Ukraine nde kamɓe Russie naɓe mbiya ɓe naati toon Ukraine ko e nder lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi e on saaha kadi ko wonno e laamu ko kanko Joe Biden siftinde on tan e nder konguɗi ɗi o haali kanko Putin kadi o wi wonde ko sinde ko Donald Trump wonno oɗon saaha e laamu ene wayno ko haare nde aratano ko wawi wonde fof anda holko yiɗi wiide kono noon ene wayno ko kanko président Joe Biden o wawani jabde haldude Putin guila haade nde fuɗɗi ha ummi e laamu kanko wonande jaydiyankoɓe jeeyaɓe toon to Ukraine ɓe mbi wonde ko kanko Vladimir Putin o yiɗi ko sodde temps ɗum noon ko surtout yen tawde Donald Trump wino wonde ko so tawi jaɓodiral ngal waɗani walla so nanodiral waɗani pour dartinde guerre ma fawe sanction ngaji ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko Putin ko ƴoyre nde waɗata oɗo saha joni pour beela rokkude ɗum temps donc ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe kadi Ukraine naɓe oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko teski ko woni conclusion boto ngu tan ko kanko Donald Trump ko wino objectif makko gaddan pour ko fate cessez-le-feu so joddima e Putin ma waɗ ɗum dañani wadde ko wawi wonde foof ma en garte habruji muɗum janggo ɗum noon ko caggal nde kanko Donald Trump kadi nde ɓe mbawi lollinde est ce que o haalde yimɓe jeeyaɓe toon ɗo tan walla ko holko haalde Zelensky gardiɗo leydi Ukraine wonande ɓe ganduɗa siftinde on tan ko kanko Vladimir Putin o ari laabi kewɗi États-Unis ɗum noon lawol makko gaddunol wonno ko hitande ujunnaje ɗiɗi ɗum no arno to en ko taw to batu wiyetengo millénium o ari kanko Vladimir Zelensky taw ko nden ko président ɗum noon ko ñande jeegom lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi caggal muɗum arti kadi hitande ujunnaje ɗiɗi e goho sappo e ɗiɗi ha sappo e joyi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e goho e caggal mum kanko hoore makko wawi yillade toon to New York ɗum noon toon to bombuji mbaɗano ɗeɗo kuuɓeji ɗiɗi nde ñande caggal mum kadi o arti New York ñande nogas jeegom ha nogas jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e tati ɗum noon kadi ko kanko hoore makko invite no henne taw ko temps Bush o winno toon Camp David e caggal mum kadi o wawi arde kadi États-Unis e lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi tuggi jeetati ha sappo lewru juin ɗum noon kadi ko toon to Georgia o wawi kadi wawde artude kadi États-Unis e hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi ɗum noon kadi koye ñande sappo e jeegom lewru septembre caggal muɗum kadi o wawi arde kadi toon to
tonto États-Unis kadi wawi futtude Bush tokos ɗum noon koye tonto men lewru juillet tuggi goo ha ɗiɗi juillet hitande ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi caggal muɗum kadi ne wayno ko kanko Vladimir Putin o wawi kadi artude gato États-Unis e nder lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi ɗum ko ñande nogas jeetati septembre wonno ko assemblée générale batnoɗo toon to New York donc gartugol makko hande ga to Alaska kadi wona lawol makko gadduno kanko Vladimir Putin wonande yimɓe sikkoɓe wonde ko meeɗani arde États-Unis habaruji men international puɗɗo ko toon Sénégal ɗum noon ko toɓoji e bonnaneji gonɗi toon ɗum noon ko yino hanki hono kanko walla ko yino hande hono kanko imam toon to nokkuji biyeteɗi Parcelles Assainies hono kanko imam Moustapha Amar ɗum noon gonɗo unité 24 o yinomo mo yalta vidéo surtout yenomo haala kadi caɗele ɓe ganduɗa ɓe jogui oɗo saha joni si babude ilam walla toɓoji gonɗi toon ɗi e nder ko haali kadi o haali hen o wi wonde koye kene wona capanɗe jeeɗiɗi gal oɗo saha joni koko boni woni koye ndiyam kadi ɓe ngala ko wiyete irrigation ngala no ndiyam yaltiri e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ne wayno ko caggal muɗum hono kanko gardiɗo département hydraulique mo Sénégal biyeteɗo Cheikh Tidiane Dieye o wawino wadde jillu makko toon to nokkuji ɗi ganduɗa enne ne goni e ndiyam oɗo saha joni e ɗiɗo nokkuji kadi ko wiyete ene Parcelles Assainies kadi oɗo saha joni ko laaɗe jahata ɗon ɗo otoji jahatno e caggal nde yetti toon ene wayno ko kanko ko Cheikh Tidiane Dieye o wawino kanko hoore makko kadi hutorade téléphone makko ene wayno o hutori o noddi premier ministre Ousmane Sonko kañum hooremo haalde hono oɗo imam Moustapha Amar ɗum noon siftinto noon oɗo imam Moustapha Amar kañum hoore mum ene wayno yaltine vidéo ji kañum hoore mum ne manta Ousmane Sonko ko ɓoyani ko ɗum noon ɗiɗon tubaji wona ɗon to Parcelles Assainies tan ene wayno toon to Touba kadi ene wayno nokkuji kewɗi bonni toon surtout ene tugnade hande Seneweb ko haali hande toon to Sénégal kadi e tugnade kadi habaruji gomri toon to Seneweb ene wayni ko oɗo saha joni maayo walla bassin gonɗo toon to nokkuji e nder commune Bakke oɗo saha joni wayno ko oɗo aljuma ne wayno hawnaki ndiyam ɗam ma ɓurtu toweki fongoji ɗi e oɗo bassin tugnade kadi fedde wiyetede Sénéo wi wonde ene wayno ko oɗo saha joni toon to Bakke sababude ɗamɗo ndiyam hawnaki kadi ne wayno ko ndiyam aljuma sappo e joyi lewru février hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi ɗum ɗo fof ko sababude toɓoji ɗi no mbayi hew toon e wameji ɗi enne kadi wawi bonnude won tiyoji won ndiyam fuusi ha wonti ene wayno ko hawnaki ndiyam labɗam pour jarateɗam mamam ko hande kadi habaruji meɗen Mauritanie wuuro wiyetego Jurayf ene wayno suka goto kadi nana liggotonoɗo e département santé ɗum noon tugnani hande oɗo journal ene wayno ɓandu makko yiita ko aljuma caggal kadi nde caggal muɗum ene wayno ko e conclusion ngaji kamɓe docteur aɓe koɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko kanko liggotonoɗo e toon to région goɗɗo Nema e kadi ko toon to koye maayo wongo wiyetego Jurayf maayo wongo toon to wuuro wiyetego Jurayf woni kadi ko toon to département donc hande tugnade journal o ene wayno ko ɓandu makko yiita ko caggal nde wamiji ne gaddi ɗum toon to Saro wuuro wiyetego Jurayf ɗum noon woni koye région Nema ɗum noon ko mbiyata Hodou Chargui tugnade hande habaruji gumi toon ɓe mbi wonde ko kanko liggotono ko département de santé hande habaruji gumidi toon to Mauritanie avion goto ene wayno aljuma ɓennuɗo to yeehi toon to région gonɗo toon to Espagne ɗum noon ko avion militaire mo Mauritanie caggal muɗum ene wayno ko avion sibabude caɗele joguino caɗele ko fate technique juurima e wuuro woto wuuro ngo kadi ko wuuro ganduɗa ha wi yimɓeɓe fof holko woni sababu avion en juuro toon par ce que ko nokku mo ganduɗa waɗiraka pour avion ngaji mawɗi ko nokku kadi kamɓe koye mabɓe ɓettinani ɓe ganda ko ha hande ne wayno ko andaka holko woni sababu oɗo avion o yeehi ha o toon banggue ni ha o juuri toon tugnade hande habaruji gomriɗi toon to journal biyeteɗo donc tunade hande oɗo journal biyeteɗo Shamsa Marif ene wayno ko kanko avion goto oɗo en militaire mo Mauritanajo ene woni o juuri ko wuuro woto wiyetego toon to Soria ɗum noon ko aéroport Tokos ɗum noon ko aljuma ɓennuɗo e kadi ene wayno wuuro ngo kadi woni ko banggue hirnangue Madrid aka noon holko woni caɗele technique ɗe kanko journal o dañño ɗum noon kadi wayno idi report ɗum ko journal biyeteɗo Al Arabia toon to Mauritanie ko wawi wonde fof ene wayno oɗo incident kadi kamɓe hohoɓe laamu Mauritanie walla hohoɓe ardiɓe toon to Mauritanie ɓe jaɓani kadi wadde hen commentaire kadi ene wayno ko laamu Espagne kañum hoore mum wawani famnude yimɓe holko woni sababu oɗo avion yeehi toon ha juuri ngoɗo wuuro oɗo aéroport Tokos mo ganduɗa fewnitaka walla fewniraka pour avion ngaji mbaɗi ni e kadi liggotoɓe ɗon ɓe kañumen koye men tintinaka haade avion o jippade toon walla juurade toon to ngoɗo wuuro wiyetego Soria bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djowol Sare ma en jokkodiri Tidiane Niang joni o rokka en
ora kan khabruji parti e coftal balli caggal ɗum ɗuma en cakkitoro journal meɗen jokkodirde Mama Diarra ko ora kan kadi kankone meftande khabruji meɗen Soninke ñalawma hande aljuma 15 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi. Tidiane Niang bisimilla ma. ɗum noon Tidiane Niang bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie tournomaji Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi jaɓanten ko to wuuro Seno Bousoɓe tinama hande puɗɗogol tournoi cehlagal mo Seno Bousoɓe hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi kippu Seno Bousoɓe kañum hewdirno e kippu Juude Jeeri kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki on partout. sen gumim to wuro Seno Bousoɓe jaɓanten ko to wuro Bogué tournoi district de Bogué hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi ene jokki kihiɗe hande kippu FC Canal Plus kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Mbañu taw ko logui tati ndiga FC Houdallay kañum heeɓi polgue yesso FC Bogué mo centre taw ko logui ɗiɗi ndiga pottitte ñalawma hande tournoi district de Bogué kippu FC Barcelone kañum hewdirno FC ñolimo Carrefour kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki on partout. ñalawma janggo ne waɗi pottitte ɗiɗi Inter ma hiwdire kippu Bonmo Jeeri so woni 17h GMT FC Bogué dow ma hiwdire kippu FC Cité. sen gumim to wuro Bogué jaɓanten ko to wuro Keheydi ñalawma janggo ne waɗi pottital tournoi football fedde ƴellitare gorgol taw ko tournoi communal ñalawma janggo to wuro Keheydi 17h GMT to wuro Keheydi kippu Keheydi ma hiwdire kippu Nere Walo kettoɗen gardiɗo commission sportif mo fedde ƴellitare gorgol Kalidou Niang. Tidiane mi salminima Seydou Niang hitande kende wonko ƴellitare gorgol ummani ene fewji ko wiyete kolol 72 heures ɗo e nder cuuɗi men jowol ene wayno noon udditima hanki maccuji ɗi ko kanji ko poti fuɗɗade arande nde ko tumbere pettitte hanki noon ko tumbere jowol ene wonde tumbere men ɗalaye pettitte ɗo ɓe wadde ɗekki e tawtorede hoorejo fedde meɗen woni honorable député Sardianke Samba Thioyel Ba e dendagal ardiɓe goomuji e gardiɗo ganduma goomu cukaku ono général Bari kamɓe fof ɓe tawtorama guel ɗon pettel e ko heddi ko tan kono wasiya hoore mo wasiya dendagal ɓiɗɗo ƴellitare gorgol e ɓiɗɗo moftanade wonno woniri ganden ɗum ɗo ko watteɗo ko wona ha sernden ko ha ɓeydo rendinden ha ɓeydo kanji ko wiyete ganama cuusodiral e gowodiral e jiɗodiral nde won noon ko tumbere wawde nowdi hen foof yaltata e ƴellitare gorgol tumbere kala wawde hen dañde ganduma fartange no hawiri tumbere heddini nde ko ƴellitare gorgol tan haawi wadde enen foof garden e mbaadi yidde wallude ɗoftude dusde e nanggande ƴellitare gorgol inchallahu taala ha Allah hokka en sagoji meɗen. tournomaji Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi zone Dande Maayo Bosayo Silla Wargo hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi ñalawma janggo aset 16 lewru août so woni 17h GMT kippu Silla Wargo ma hiwdire kippu Sinthiou Diamdioro gasi ko ɓoyani ko pottital cehilagal to wuro Ayre Mbar kippu FC Dar Salam mo Keheydi kañum hiwdirno e kippu FC Mbar ko FC Mbar wa heɓde polgu logui tati ndiga guddiren kabaruji men coftal ɓalli pottitte championnat ji dunde Europe puɗɗima ñalawma hande gadorɗen ko championnat mo leydi France Ligue 1 pottital mum avancé ñalawma hande kippu Rennes kañum heeɓi polgue yesso kippu Olympique de Marseille taw ko loggol gotol e ndiga championnat mo leydi Angleterre ñalawma hande Liverpool kañum heeɓi polgue yesso kippu Bournemouth taw ko loggi nayyi e loggi ɗiɗi championnat mo leydi Espagne pottital mum ñalawma hande Rayo Vallecano kañum heeɓi polgue yesso kippu Gérone taw ko loggi tati loggol gotol championnat ji dunde Europe ene jokki ñalawma janggo A7 so woni 17h30 GMT kippu Mallorca ma hiwdire kippu FC Barcelone championnat mo leydi Angleterre 16h30 GMT Wolverhampton ma hiwdire kippu Manchester City so woni 11h30 GMT Aston Villa ma jabbo kippu Newcastle championnat mo leydi France Ligue 1 pottitte ñalawma janggo 15h GMT Lens ma hiwdire kippu Olympique Lyonnais 17h GMT Monaco ma jabbo Le Havre 19h05 GMT Nice ma hiwdire kippu Toulouse kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde foof. Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Wolsare cekkitorɗen habaruji men international ko jokkodirde kadi hono Mama Diarra ko goto joɗiniɓe en toon to Mauritanie kadi e ɗemgal Soninke ɗum noon Mama Diarra bisimilla ma. Malemu Soninko ka assalamu alaikum kibarum pay ogi mugondina kay aga gille kada radio Wolsare kibaru Soninkan kanne
oga kibaru njopana gada tino kube ken ministre be ga sigido manan kumme korosindenda agan ahmed wolbu daru alkhamisa ke akata gilli farita gunte bismillah ne igol nyankake agane almanya jamanen mfarita gunte nga gilli o jamane ke no gondi yo ken chahuda gara bismillah igol nyankanga kuna ikata masalan higabe kama gille ke be kata aka ko ada gol nyalle mago gilli jamane ko hilli naganga ayilla kadina bangande gilli ke be kata aka ko kedo gol nyalle mago ke be jamane ko hilli naganga agate le kane mogobe yo ken palle kuna hiyille sena kadi gilli ke be kata projet no bienu gi maga ado societe no bienu gi maga igalla bayna gol nya do me ke be kata munna hanga gilli jamane ko hilli naganga iga na heneta mogobe yo ken chahuda ngani kuna ministre kabe ga sigido gilli ke be manan ko me korosinden dangani yo ibe ga baka dono nga igana Muhammad Salem wulunani aga gani duntangi aga baka gilli ke ngol nyanka aga kata tawene gilli ku gollu no gondi kebi ona jokkido khibaru benugo magayere hagani khibare deppu yo ona jokkido khibaru nga gelli ministre bega sigodo gelle kebade lada ado aga sehene gelle kebade parlement ko naganga agani alhasan wul meddu kata bangandini irinyobe igada dabari gelli daru kiyege kebega kata gelli igan kawana kartunu benu dabari kebega kata khibare kinna non dahma ona ta khibare sankanonga yo kencha hudanga ko ne ide memalle dabari kudo ina kata a hayni iga golnyana ken kam may mo gobe gan kabanta yo igada gilli ka hobe wutuni sikindi tiken golle iga ni gilli Muhammad Sidi Muhammad Qatri jiddu ado gilli dun tango tanonu ikata tagunu na fay iga haqqile haraq yen dabarni dome kudo ina kata kartunu ku dabarni gilli wagati deppen gondi hay kebi ona jokkido gilli kibaru de pube no go magayere yo gilli societe bega sigido gilli kebe gani yimbun kuma agani kuranga yo akata bangandi nanti gilli ma kupir de puga da bari gilli umbane kiyeke agani sibitinga alo alhadinga miga kata kupir de pu da barni do da barni gilli kebe ga kata gollu benu gi maga iga da barni yo ken chahudanga kon ida gango korondi na wutu gilli sogoban witernga ma gilli 5 nga nelenga miga kata gollu ku dabarni kendi yo ken chahudanga kuna ida bangandi nanti ban sugadi anna ampaqilon togo gilli kuranga anna kata tunanga nyana mogobe kudo gilli kupirnu kuna maga hotoro sersu yo ken chahudanga kuna gilli ministre bega sigido petrol nga ado gilli yumbin kuma igana da Muhammad wal Khalid kata gilli na aido na tuindi khade nanti ne nyafay muri gilli kebe ga kata gollunga amanyeme niwa kama ken kuna kupir nu kuni kupir de pointan kudo ina kata gollunga ina kati kinyandini gilli societe ndangan ina kata golnyana mogobe agan kabanta yoku kibarani ogadi kitane mugonde kai aga gille kada radio jowol sare ibe ganye kibarun kinna kai mama jarah watna kada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kunu fi amanillah mama jara a jarama tijan yanga jarama bandira sela be to radio jowol sare dum non ma en jukundire mama jara waraka en khaburuj medene soninke dum non ko meftande khaburuj hande mama jara malamu soninko ga assalamu alaikum kibarum pay ogi mugondina kay aga gille kada radio jowol sare kibaru soninkan kanne oga kibaru njopana gada tino kube ken ministre bega sigido manan ko me korosindenda agana ahmed wolbu daru alkhamisa ke akata gilli farita gunte bismillah ne igol nyankake agane almanya jamanen mfarita gunte nga gilli o jamane ke no gondi yo ken chahuda gara bismillah igol nyankanga kuna ikata masalan higabe kama gille ke kata aka ko ada gol nyalle mago gilli jamane ko hilli naganga ayilla kadina bangande gilli ke kata aka ko kedo gol nyalle mago kebega jamanu ko hillina kanga agatelle kane mogobe yo ken palle kuna hiyille sena kadi gilli kebega kata projet no bienu gi maga ado societe no bienu gi maga igalla bayna golnya do me kebega kata munna hanga gilli jamanu ko hillina kanga iga na heneta mogobe yo ken chahuda ngani kuna ministre kabega sigido gilli kebega manan ko me korosinden dangani yo ibega baka dono nga igana Muhammad Salem wulunani aga gani duntangi aga baka gilli kengol nyanka aga kata tawene gilli ku gollu no gondi
hay kebi ona jokkido khibaru benugo magayere hagani khibare deppu yo ona jokkido khibaru nga gelli ministre bega sigodo gelle kebade lada ado aga sehene gelle kebega ni parlement ko naganga agani alhasan wul meddu ay kata bangandini irinyobe ikada dabari gelli daru kiyege kebega kata gelli igan kawana kartunu benu dabari kebega kata khibari kinna non dahma ona khibari sankanonga yo kencha hudangani kuna ide me malle dabari kudo ina kata a hayni iga golnyana ken kam may mo gobe gan kabanta yo igada gilli ka hobe wutuni sikindi tiken golle iga ni gilli Muhammad Sidi Muhammad Qatri jiddu ado gilli dun tango tananu ikata tagunu na fay iga haqqile haraq yen dabarni dome kudo ina kata kartunu ku dabarni gilli wagati deppen gondi hay kebi ona jokkido gilli khibaru de pubenu go magayere yo gilli societe bega sigido gilli kebe gani yimbunkuma agani kuranga yo akata bangandi nanti gilli ma kupirde puga dabari gilli umbane kiyeke agani sibitinga alo alhadinga miga kata kupirde pu dabarni dabarni gilli kebe ga kata gollu benu gi maga iga dabarni yo kencha hudangani kun ida gango korondi na wutu gilli sogoban witernga ma gilli 5h nga nelenga miga kata gollu ku dabarni kendi yo kencha hudangani kuna ida bangandi nanti ban sugadi anna ampaqilon togo gilli kuranga anna kata tunanga nyana mogobe kudo gilli kupirnu kuna maga hotoro sersu yo kencha hudangani kuna gilli ministre bega sigido petrol nga ado gilli yumbin kuma igana da Muhammad wal Khalid kata gilli na aido na tuindi khade nanti ne nyafay muri gilli kebe ga kata gollunga amanyeme niwa kama ken kuna kupirnu kuni kupir de pointan kudo ina kata gollunga ina kati kinyandini gilli societe ndangani ina kata golnyana mogobe agan kawanta yoku khibarani ogadi kitane mugunde kai aga gille kada radio jowol sare ibe ganye khibarun kinna kai mama jarah watna kada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kunu fi amanillah mama jara nawari bandirabe selabe heddotobe radio jowol sare kudi khabru mi jogon non hande o do nyalom aljuma sappo joy liwr novembre fitandu junnaji de nogas joy yen bala jam bandirabe selabe heddotobe radio jowol sare khabruji moɗon demgal pulay sonike o do nyalom aljuma sappo joy liwr fitandu junnaji de nogas joy ngasi yala yen bala jam ha jam gad sal jabi may ngal son jaram ko musidɗo mon amatur halde naymon en ballondirine journal hon Tijane Ñanka toppitinin ko fati coftal bal e mama jara toppitinin ko fati demgal soni xey xabruji muɗum yen bala jam on jarama a jango